Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salija Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a bandiraɓe ko yodite ala e daranam kono kadi ñande ƴakkurulbam ñiiji ala adio ko ñande aset sappo e gole janvier 2025 to Akouaba restaurant gonɗo to Nord Foire caggal yengulen o jamma yontaɓe jirwinta ɗum ko debbo gawlo hono Binel Gawlo paré d'honneur ko ceerno Hammadou Sammodi Sow baynetoɗo toon to Thiès marraine o ko madame Ndiaye Sarr on ummorto ko toon to leydi France. Les invités d'honneur ko ɓeɗo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souleyba transitaire wonduɗo e ceerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye eyyi kay bandiraɓe Dakar e ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma sappo e goo lewru janvier yettade ko ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata so tawi noon ko ñande hen ko ujunnaje tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39 banda men wotomo simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weeli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o. jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadema nde kala min bisimmoɗe kelle gadane roɓeno jandeji altine jeegom lewru janvier hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi bisimilla moon e kelle gadane roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendira leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko e l'armée et les populations font corps ñalawma teddiniraɗo sénare laɓɓal ɗo e nder wertago leydi Sénégal kono leydi ndi kamɓe civil en ko kay tigui ne wayno denti gam ƴettude walla addude e laaɓal e leydi Sénégal ɓe kolliti aɗo ko toon to Yombol e tawtorede kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde le soleil arti hen jayde rewmi quotidien ɓe garti koye sortie du Sénégal des pays les moins avancés leydi Sénégal leydi ndi ganduɗa ko toddandi ko leydi ndi ganduɗa ko ɓurdi ɗe stade to banggue wonande a ɓamtare yiide noon ɓe ganduɗa ko yaadiɓe APR o saaha noon fuɓɓude kam hollide wonande ɗum ɗo ko ɗum donu e golle moƴƴi ɗi ganduɗa ciɗo kanko gonno ɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko noon kadi jagorɗo kalfinaɗo jokkodira leydi Sénégal e leyɗele keddiɗe ɗe holliti alay saago leydi Sénégal wawa yarude en sese kono kadi mbawa ha joni tumnade e ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa kami tiɗallaji ɗi leydi Sénégal wurata oɗo saaha e jayde rewmi quotidien jayde las quotidien ɓe garti ko e le Pastef en évolution ɗum noon ko caggal nde nomination mo ganduɗa ko Hawa Bocar Ly ɗum saabi noon oɗo saaha filñitere kam dillere lande Pastef kanko Ousmane Sonko noon o yalti hanke jaltal makko gam tigi wawde deccinde ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef ne mbawata tigi ɗoftade sariyaji kono kadi e wawde ha joni hedde kam e hetkinade kam e hettade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi gardi lande Pastef jayde l'exclusive koye kan haala ɓe garti noon koye caggal toɗɗugol o mo ganduɗa ko Samba Ndiaye e dumurnaji ɓennude haade diljere ne wayno noon oɗo saaha kadi ne wayno nomination mo ganduɗa ko Hawa Bocar Ly addu filñitere kam e dillere mawde e ɓe ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef to banggue wonande ɓen sukaɓe e yiide noon ɓe ɓe ganduɗa ko kay tigui woni taweteɓe lande Pastef ɓe kolliti oɗo saaha de le ɓen ɓe ganduɗa ko laamu ngu ɓen ɓe ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ɓuuri tottude dande ko ɓen ɓe ganduɗa hanki ko kay tigui kuccodirtuno e lande Pastef hani e sey fidde wonande on projet jayde enquête ɓe garti koye opposition caɗele hande oɗo saaha de ɓe gurata saabi jayde enquête holliti wonande l'opposition do o mir ɓe kolliti noon e caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha opposition ne wuuro ɗum hani e ɗiɗo sumgoji législative to banggue jencude famɗude ɗi ganduɗa kamɓe landaji cirdiɗi ɓe dañi ɗum yiide Serigne Mbaye Thiam holliti alay saago to banggue gardigu ngu ƴeewe hani caɗele taweteɗe hande oɗo e lande PS holliti lande PS oɗo saaha noon ko lande poɗɗo wurtinede kono kadi wawa ƴewtade darde nde foti darade e ɗo e nder leydi Sénégal to banggue wonande dawrugol jayde point actu ɓe garti koye on nomination garduɗo dillere no fewi e nder leydi Sénégal kanko Hawa Bocar Ly toon to membre mo sénéra ɗum noon saabi dillere mawde e lande Pastef e yiide kanko Ousmane Sonko omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi nde toɗɗoto on Hawa Bocar Ly ne wayno kay tumnimomo namdimomo kono kadi ɓe garti El Malick Ndiaye holliti ɗum ɗo kala hollita tan ko
ben sukaɓe tawateɓe lande Pastef ala ko woni darde mumen so wona aynude kamen rende wonande on projet kono noon alay sago kadi ɓe mbawa ha joni munje kamme deƴƴude wawde ha joni ɗoftade wonande e jamirojo ha ɓuuri tengtude noon e ɓen ɓe ganduɗa kay tigi woni kanko hoorejo leydi ndi. Jayde le républicain ɓe garti ko Bassirou Diomaye Faye lance le premier coup balai de l'année. Ɓe garti kamɓe républicain kay kanko hoorejo leydi ndi nde ɗo hitande 2025 ñalawma gadano mo ganduɗa kanko hoorejo leydi Sénégal ñalawma teddiniraɗo sénare laaɓal leydi Sénégal o fuɗɗi ɗum ko tonto Yombol. Jayde direct news ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko rappel à l'ordre les militants. Kanko Ousmane Sonko o watti sukaɓe lawol kono kadi o arti ha joni deccinde kam e yamirde nde ɓe mbawata ha joni tende deƴƴal kam e muñal kono kadi wawde ɗoftade wawde accude haalaji kam e fitina ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef o holliti noon alay sago ɓe mbawa famde omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ala ɓurɗum wonde ko yete ko patriote sibu lebbi sappo ɗi ganduɗa lelima toon to suudu dumbirdu tawi noon saabi ɗum ko wona oɗon tawi noon ala ko saabi ɗum so wona on projet mo ganduɗa moɓe kalata kanko Ousmane Sonko kan haalan tawi e Jayde direct news. Jayde le public ɓe garti koye Sonko faut-il enterrer la bonne nouvelle par la polémique des nominations. Ousmane Sonko ɓe garti wonande ye leydi Sénégal yalti eɗen leyɗele ɗe ganduɗa ko kollitaɗe wonande ko ɓurɗe ha joni ƴestiɗe to banggue wonande faggudu ɗum saabi ɓe kolliti beele on kan haala wonande tawi noon ko on bonne nouvelle ka on kabaru belɗo mbata Ousmane Sonko yiɗani ɗum ha joni ubbirde ɗiɗo nomination ɗi ganduɗa ko gadduɗe caɗele kam e dillere e lande Pastef beele Ousmane Sonko o yiɗani ñifde kan haala yi noon ko Jayde public Jayde li quotidien ɓe garti koye les vérités crues de Sonko o patriote gongaji ɓennude Ousmane Sonko hokkiti hanki o fewde e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef caggal de kanko hoorejo leydi ndi o ƴetti cifol nomde on mo ganduɗa ko biyeteɗo Hawa Bocara Ly toon to Sénéra kanko Ousmane Sonko holiti alay sago kamɓe taweteɓe lande Pastef ɓe mbawa ha joni ko ardi foof ardinde muñal kam e happilantagal kono kadi wawde ha joni ustude ko yete ko fitina e ko yetta noon oɗo saaha to banggue wonande leydi ndi o arti yiide wonande oɗo saaha ko gouvernement tigui ɓe gardi kono kadi ɓe kettoto kala militant hani e peuple Sénégal foof ɗum woni ko waɗɗiɓe kono kadi o arti yiide wonande hay goto fota wadde menacé omo ganduɗa ko gardiɗo leydi ndi kono kadi o arti e yiide ala ɓurɗo ha joni wonde kanko hoorejo leydi ndi patriote lebbi sappo ɗi o leeli to kaso tawi noon ko rende kam hillanade wonande on projet. Jayde l'info ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye président sous pression kamɓe Jayde l'info ɓe garti noon oɗo saaha koye saaha musɗo mo ganduɗa koye dillere kanko hoorejo leydi ndi omo wuro ɗum e kala saaha noon ɗe o ƴetti cifol wawde nomde ɓen ɓe ganduɗa ko seyfitoɓe hani wasde yadude wonande e on nomination ɓe garti noon e yiide wonande kanko Ousmane Sonko o arti e deccinde hakkillaji kame deƴƴinde ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe lande Pastef El Malick Ndiaye holliti ɗum ɗo kala hollita tan ko sukaɓe ɓe ne daari lang taweteɓe lande Pastef beele ha joni aynude kaɓe daranade on projet kono alay sago kadi ɓe mbawa liggorade hakkillaji ngam ɓe mbawa folde e ɗum ko yete ko noon golle ɗe ɓe kalfinaɗe ɓe garti e o mo ganduɗa ko Bocar Samba Diéw arti noon e caɗele mum e BCEAO o holliti alay sago nguɗo laamu hesgu wawa ha joni serdudemo e on banque biyeteɗo CBAO ƴeewoyen Jayde la dépêche ɓe garti koye Sonko recadre les Pastefien kanko Ousmane Sonko o watti lawol e ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe taweteɓe lande Pastef kono ɓe garti Guy Marius Sagna biɗo wonande nomination on Hawa Bocara Ly wona hunde rewde lawol alay sago waɗa démissionné walla kanko hoorejo leydi ndi o ittamo wonande e ngal gollorgal mo hollita noon on mo ganduɗa koye dumunnaji ɓennuɗi woni ɗo cefitunoɗo wonande on projet mbo Ousmane Sonko. Jayde l'Observateur ɓe garti koye sortie des pays les moins avancés leydi Sénégal yaltude leyɗele ɗe ganduɗa ko ƴestiɗe to banggue wonande ɓamtare ɓe yiide noon Jayde l'Observateur ɗum ɗon ko ɗum ɓodde wulde e junggo kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ɓe garti le duo face à la foudre Sonko moya Diomaye ɓe kolliti hande oɗo saaha de ne wayno ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa ene teska caggal noon on nomination mo ganduɗa ko gadduɗo dilñere kam e filñitere
e lande Pastef jayde Le Quotidien ɓe garti koye Pastef dans tous les éclats yiide jayde Le Quotidien caggal on nomination dillere kam e filñitere e lande Pastef ɓen taweteɓe toon yiideɓe woysayo nomination Hawa Bocar Ali toon to senera yiide noon jayde Le Quotidien Sonko holiti noon hay goto fota kam ala dole wonande yiide ene waɗa menacé président de la république jayde L'éveil ɓe garti koye eɓɓore to banggue sukolisa goh eɓɓore gam tigui ha joni wawde yencide nokku mum ɓe koliti noon privé national kañumen e darima gam wawde dusde ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e nden eɓɓore yetendi programme sukolisa goh ɓe garti noon e nomination Hawa Bocar Ali oɗo saaha mo ganduɗa ko gadduɗo dillere no fewi ɓe koliti noon landa Pastef o saaha koko dilli tawi noon koye nomination Hawa Bocar Ali bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin dobinnomon e kella gadane Robindo Diagne subaka hande o min dokka on adi talato janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo on jarama.